Boska? Sadia Banyo no ya wari? Waya jabba madari. Asare maunde, sare production, videos, audios, sare maunde, yarore himbe yeso a jaɓɓama hande wargo ha studio wali jam studio Nuru Pullo nder wakkatire nde a jaɓɓama tawi sandala sabaminna. Yo mi jaɓi sosai. Boska na jotta ko waddi am ɗo. To ɗum waddi ma amma aran mi arta bolotama. Mi ɗon no jooɗi ha hotel de Paris. To Sai mi yi statue mi laari gimol ngol a waɗi ayye wamarde ngolewol na hajja Sadia Banyo. gimol may waygol wiya a yottaki a ñamnayam a yottaki a ɓornayam gaygu ko ɗum wattayma amani go a yottaki a ñamnayam a yottaki a yaranayam gaygu wato ɗum yurmi a wamtay kam ma yurma ko ɓuri am yurmugo ka Goska mi wari mi ƴamama ni ƴamɗe mi yiɗi mi ƴamama ɗum ƴamɗe ma mi yiɗi bo on jabaram ta ko ɗume Wala damuwa inshallah mashallah. mi waɗi gimol am mi jooɗi yawnde mi wima mi waran bertoa mi wari bertoa mi wima mi waɗan gimol ma mi yiɗi mi waɗa vidéo nden a wiyam mi waɗa vidéo Nuru Pullo ɗon o filmay laaɓa o vo'inaygol ngol voɗaygol banga duniya pat nana to nden min kam ko waɗi a mbarayi jokki ha hollugo am waɗumay noy ɗam hunde may mi jooɗi mi heemi to ɗume waɗi to ai Sadia Banyo wodi ko a famai ha yake duniyaru ɗum to aita ɗo huwa kugal ma dole ta yi goɗɗo huwa kugal mai sai a waɗa je mako ma woɗa gam hokkutugo kugal maɗa ammay ma daraja amma ta wonnani mo ɗaya wonni kugal ma ammay ma gam ko waɗi duniyaru ɗo ko moye be tammiɗo nafugo ɗum yalade feere tararan hoore ma tan ha duniya ɗo wato dokke Allah peesiɗe amma gonga de ngam jotta ɗo almasina ha aɗo yima ɗum dalila aɗo yima ma on dika ko mi wari a accueilli am bien donc an kam wala mi fotai mi wiya to mi accueilli ka timmi Ai to mi andi ko waɗi ɗo seni am gam to mi andi mi hawtima be Nuru Pullo huwanma kam ananay belɗum ɓernde ma de'itay o huwanti to wima war wakkati ka ja ta wari wakkati ka ja a taway mo jooɗi neɓi to hakkilama ha mo renuma nden mo acca kuuɗe mako pat na andi ɗum goɗɗo gimowo marɗo vidéo ji ɗum wala ha mo andaka nder duniya an bo himɓe andima nder duniya ɗuuɗi ha nder vidéo ji himɓe ɓe mana ɓe gaɗa congratulation ɓe nana belɗum to hande a hewti a waɗi gimimaji gimmaɗi hoore ma ɗo waɗugo gimol audio ɓuri saɗugo kam nande a wowino waɗugo vidéo kam dikka a waɗa vidéo ma gam ɗume an fu hande heɓa a wona nder duniyaru ma e andaɗo diga nane ma andaɗo heɓa himɓe pat nana seyo ɓe maɗa nana belɗum to dole ta waɗa ko se a yaha tawa anduɗo deydey kadi ta waɗi bo a huuti ɓe anduɗo inchallah kugal ma yaha yeeso himɓe bo anduɓe andete fahin nane ma andaɗo a huudi ɓe andaɓe nden bo andego ma yaha yeeso fahin nafete to kanjum waɗi mi wima bana ni na ɗum hunde feere kam bo a pullo bandirawo dole sey mi nana belɗum kugal ma ngal kuwata gam ɗabiya fulɓe men jaha yeeso to kanka ka seniyam ɓuri sembe mi wikka accu ha mi holla duniyaru fakat andu a yiɗi himɓe yima e a yiɗi mi ko moy bana no a yiɗi mi hoore ko mi wawata mi wiya mi kam mi yettima sosai ngam fakat a holliyam yiɗde to ayi hande besdama e tuuɗo to ni a wiya waɗa e hunde ɗo to ɗum hoodere ma ɗum sa'a ma ɗo a waɗa e hunde wakkatire woore ummatoje jaɓande ɗo bo sa heɓa goɗɗo anduɗo ma huudata gam heɓa ummatoje ma to ɓe jaɓay ma ɓe anda ko ɓe jaɓita ɓe jaɓa ko ɓe anda amma ba hande ɗo a yimi gimol ma audio belgol ko rarani fulɓe a message ma boɗɗum wane ko woni wasiqawol ma bongol nde a tawi anduɗo ko huwata dow magol fayin huwanima e togol nasti duniya inchallah ummatoje pat gettete noddete gettana belɗum bo gam may a yehi a ɗonno yeeso boy a dilla yeeso fay a faami masala on hande bana Balki Dubai o nasti wamugo ha Allah waɗi o nasti yimgo kanko fu hande himɓe pat
waɗi andimo bani kam may ammay ma inchallah wa anda ɗo naane ma mi nana gimi ma audio ji to vidéo ma to wurtake yaasi kam inchallah Nouru Pullo be hoore muɗum hañum arti waɗugo gimol Balki Dubai bani ngol mi waɗi Balki Dubai Nouru Pullo waɗi vidéo may vidéo may ngol voɗi wayi vidéo ma ha duniya kam ko Wane. ɓe pat giɗi gimol may giɗi vidéo may nan belɗum majum to gam may hande Balki Dubai wala inde mako andaka haway pareta hande Balki Dubai min ma mi warti Dubai mi yawnatama ñande ko minen mana min yahay Dubai jigo to wala am hande Sadia Bagno to hala timmi Sadia Bagno inchallah to yettima Abdou Allah yaare yeso den bo jogotira be Nouru Pullo ɗum tawon ƴettita min ɗo ha studio wali jam Nouru Pullo en bo bertois ali directeur paɗi ɗon pat ɗo hawri aɗum yimɓe marɓe andal kawti fou wala hunde feere machallah merci merci beaucoup